ذوق وحبا للعلم وتشجيعا لأهل العلم قندهون واي تدينده قال ستبينون قند الله قرآن أنك دعلي جيجي إماكو مرتبة مولا جيرن جورو تاكو جند أمو ندد الدين هي سوناتا وادرتا في قرآن لتونا ومعني كتونون اللسل سقرآن أو جنغام أو حالة فيكو كتونا كتونون مانا في الدين وسلفت أو حالة شريعة so hali sari o fa o ha ha sa anya o jide ngandam o hala al iman billahi ne tawno ko biyet so al so hali al iman billahi rewne hen al ihsan ko yonnata din ko yonnata dewal allah de tawno ko dum moni martaba to do raw o mo andi be ko lobe o wani tijani ko faabu so gayni dum o hala tijani o suda dum o mojina dum imbe be ngara jaggam male oɗo méthode hay goto mi yani ne waɗa ɗum sidi ba ne mbaɗanmi ɗum ɗo taw mi sunnima defte kewɗe taw mi yewtidi e mawɓe heewɓe taw mi yettima anduɓe heewɓe kamɓe fof mi yewtidi e mabɓe taw mi lincitii tarihe o tugguɗen allah sallallahu alayhi wa sallam mujahidina fillahi en fof kewɓe hen mi ƴeewi kabaruji men taw mi oɗo méthode mo ceerno waɗata nde ko kañum wonno méthode dinaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ko ni liggol ton hunde foof nde allah rokki ne waɗan ɗum sababu sa yi ceerno dañi ko sababu muɗum hunde foof ceerno andi no natirta e muɗum golle foof omo jogii no natirta e muɗum omo jogii méthode ko psycologue ko alim naftani neɗɗo fof so yiɗimo omo andi no haaldirta e muɗum omo andi to urata ɗum ho heɓa ɗum o heɓta ɗum korko ɗum diine wona omo waɗa jeeɓe makko wona ina rewa caggal makko mo heɓi fof so hepti ɗum o rokkata ko diine ɗum woni komin ceedi e makko oma sahidna illa bima alimnama ko nani gayɓe haasidin walla ko alama na ɓuuru wakkiɗum somin jiyani min kaalata ko neɗɗo haali aduna fof ko kaaltoyo andi mo wawi fof mono haala ko yo anda ko haali diine eko wallata diine ko wiyete ko alwadu wal irshad so ɗum ala e diine tan diine tek mat diine noon mayata nde tawno wiyete diine ko allah dewgol allah ngol ɗum woni diine ɗum mayata inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu la hafizun deftere allah nde jomiraa ɗum wi ko min jogii garante ma remi daldani hen hay goto wona annabi wona ceerno ko min jogani deftere nde hooran ko min reena tan ɗum noon ko kayri woni diine o kono noon moƴƴintane ko alwasu wol irsat yimɓeɓe mbaaje ɗe pewne e lawol